Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ceerno men Doro Kumme en calmini on, min bismima on e Kaolack, min bismima on e Medina Baye, galle ceerno men mawɗo Seigne Mamoudou Niass, yo Allah yurme ɗum yaafo. Enen jooɗi e ɓiɗɗo mum garɗen waɗ ziar Adjaratou Seyda Mbodja Niass. Wax dëgg Yàlla wax préparation kam waɗama no hannirni. Yimɓe jahe koreji he jargaji dilli musidɓe encore dañɓe ngaalu mbaɗi balliri en dañi encore balle e ɓiɗɗo pullo mo gandanɗa hoorema kala ɗo pulagu dañi caɗele walla pullo guite mumen gojji ko immo daro woni Harouna Moussa Dia kamne o waɗi hen ballal manggal e jawdi pour mobilisation daña doole aynaɓe foof tawtoren ñalande nde. Donc ɗum ko ene weltare mawde min mbawa ina wasa layde. Eyyi ko yoɓe jaltu, ɓe jalta e keewal, ɓe jalta e yontede, ɓe jalta e wesɗude, ɓe pada président de la république par ce que laamu ko Allah waɗata en. Enen noon en kewani salo par ce que ɗen gandi doga fadore Allah. Donc a yiyata hen hande éleveur aji foof ma jaltu so Allah jaaɓi te accueil ma rew lawol. Yo mbaɗ mobilisé o fofen yo ngar e o journée daro par ce que journée o ko journée mumen kollira ni no ɓe dañiri ancré dans les valeurs traditionnelles de l'élevage. Ɗum ɗon noddira koreji ɗi ɓe garda he weltare, ɓe garda he yakre, ɓe jaɓɓo hoɗɓe ɓe jalta cuuɗi ɗi, ɓe mbeeɗa ɓe par ce que teddugal kam koye men jeeya. Ko ɗum dal woni ko noddore nde ne jinmi inchallah. Mbawmi tongande bandiraɓe Oumar Doro Kumme caggal ɗe calmimiɓe e jarnimiɓe e Winder TV yeeɓiyankoɓe muɗum hikka ko Kaolack yonta keeɓi duuɓi kewɗi ɗi ganduɗa président Macky Sall waɗi fodde duuɓi jeetati. Hikka président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum laami leydi jogoɗo arɗo e Kaolack e waylo mo tawɗen e nder Kaolack e waylo mo ɗaminɗen kadi ko joguiɗo kewɗe oɗo ñalawma o wonko kewanno e ñalawmaji journée ji élevage ɓennuɗi ene wawi Allah dande yimɓe oɗo journée paɗowo hikka e Kaolack. Dille politique poɗatnoje yimɓe e nder journée o politicien ji lownoɓe euroji, politicien ji addanoɓe banquettaji, politicien ji addanoɓe simisaji, politicien ji addanoɓe miltaji mumen hikka e oɗo journée ɗum ala hen. Ɗum ene waɗi impact e nder no journée o. Gueɗel ɗimeguel jawɗele jiggade caggal leydi adde holle population o Kaolack naɓe mbi ngala hen ko jawdi jeeyani e nder leydi Sénégal ko ɗum hollirte. Kala ko ganduɗa mewuji mew e kosameji gimmotoɗe caggal leydi hollire Kaolack naɓe mbi ngala hen ko kosam pewɗam ɗo e nder leydi Sénégal ko ɗum waɗa hen. Kadi nawda hen foire balɗe tati meeɗa wadde e jour national des éleveurs hikka foire waddama hen. Ɗum noon ko change Kaolack naɓe, ko change o ganduɗa kañum woni Kalidou Ba galle aynaɓe, kono ko change Abdou Diéguy Diallo gardinaɗo convergence des éleveurs département Kaolack, gardinaɗo fedde aynaɓe Saloum e Kaolack no fodiri rokka commission organisation ko changement. Waylo wallo goɗɗo mo ganduɗa jogori kewde e nder journée o ma en jii hen ko ganduɗa ɗum ɗo heewano yiyede e journée ji national ma président Bassirou Diomaye Faye no aɗo wini fulɓe gona sanotoɓe ene gandi waylo waɗi to banggue laamu kono o mo Allah joƴƴino fulɓe ko jaɓoɓe so Allah waɗi hunde jaada hen fulɓe ne jaadi hen tengti e baɗono Harouna Moussa Dia pelle fulɓe ɗe fof ndenni mbaɗi bato mbi so tawi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ƴetti ñalawma ene waɗa journée élevage minen aynaɓe min guinniri ñalawma o ko Harouna Moussa Dia kañum waɗa parrain. Harouna jaɓi waɗi hen jungo mum waɗi hen doole mum wi dendagal ay gaynako wona dendagal pullo ko dendagal gaynako yo ar mawni ñalawma ɗum woni mbawa simtude hen.